Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sakiraɓe suudu baba on celli ne gawɗo on selli eno mi wiyano mi haala gokka feydu dom mi fukkin hakkillo am horu min kulle hewɗe wonno yaha le fulɓe ko wiyete Alhaji Bello Bodejo pullo Abuja o wakkati o yaltuno o wi o daroto hoorejo fulɓe hoore fulɓe no wodi pullo mo yiɗay no wodi kaɗo mo yiɗay no wodi ɓi adama yonki fu gonɗo Afrika mo yiɗay hande pullo fu nyami barke Bello Bodejo pullo fu gonɗo e annaru nyami barke makko. Amma one things I want to talk about it. Wakkati o yaltata no o noddi the whole Africa o wi kala pullo fu ɗo woni to a bororojo to a ɗumejo ko gonɗa fu gara yimoɓe no wodi mo yalta yimani mo na hello no wowi mo yalta hellani mo na piyo bawɗe no wodi mo yalta fiyani mo bawɗi na denke no andi o heɓa riba le makko no andi o heɓa goɗɗum le makko. Amma joni ko problem hewtimo mi holi mi ka mi de'itino mi dara yalle yimɓe yaltan haala na haalata ana mawɗo ana suka ana goɗɗo hande fa mi holla ɗon hunde wotere billahi allazi la ilaha illa huwa mi fenata ɗon suudu lewru sumeru gonɗe to kaɗo nangirano no hano Alhaji Bello Bodejo nangirani billahi allazi to Nigeria Abuja fewino e jam fu ɗum kana mi halal pullo ɗo pullo woni fu zanga watteno ɗo Abuja ko nden jomum yaltine du tawa waynaki amma gan layti pullo kay wala haaje don fulɓe wi enen laytini ko emen gombe ko araji heɓiɗen ƴakki enen ko e meɗen jiɗodira tayi hande pullo no huyane fu wonko goduɗa tayi pullo no huyane fu wonko heɓata e maɗa tayi pullo no yiɗima fu wonko heɓata e maɗa amma nyande fu Allah wi hollete goɗɗum masifa gomma nde natuɗa ɗum ɗon pamata jiɗo maɗa ɗon pamata gaño maɗa nde ayi pullo no ñiito no holle fu tawan wonko heɓata e maɗa amma enen fulɓe ɗum nafataɗe nyande ni suka gorko Mali o hawrti kawrital fulɓe o nanga o yore sa ɗum woni kawrital ngal boni to haalama ni biyon sukaɓe wala respect to haalama ni biyon sukaɓe nanta to e yimowo ummiɗama no yimana Alhaji Bello Bodejo on to e gonɗo ay fulɓe no heewi Nigeria fami holla ɗon one things ko hewtimo ɗum mi waɗimo text mi yiyemo e online pamu no something is wrong gaɗumi ɓe takkiɓe mo ɓe andumi no wondi e makko left and right gaɗumi ɓe text ɓe notaki kam ɓe hettini voice am ɓe notaki kam ɓe hokke ka ansa don mi ka mi dari mi yii ko Alhaji Bello Bodejo ko waɗi ɗum enen mbi jam jiɗɗe to jam jiɗɗen fu yimɓe no handi waɗamo support don jam o waddi ɗon pamoton ke yimɓe mawɓe ko wonɓe sire kañum wallata yimɓe ladde wo nangoɓe yimɓe ɓe ton anda fu andi to yimɓe wonɓe sire ɓe kamɓe wallata yimɓe ladde to ana ɗon to neɗɗo gonɗo ladde to heɓata malfa yananga ɓi goɗɗo resa ma wara pullo ladde to e gonɗo ladde heɓata malfa ko yata billion na milioji yaha wara goɗɗo ladde ɗon pamoton kena ke wonɓe sire ɓe kañum woni no waɗa support yimɓe ladde ɓendu wiiɓe ladde ɓe ko waɗi ɗon mi yi'e mistake ko waɗi mi yi'e ko boni ko waɗi to walla ko waɗa o yaltini jawdi makko o waɗi fu handa nan gommo uddo ayi fulɓe enen jiɗa gonga en jiɗa gonga en welda e gonga tayi hande pullo no direne fu you have something wallahi tayi hande pullo no direne pullo on barke muɗum nyamete no yahete no heɓe jawdi mo nyami ɗum waɗi no direne joni Sheikh Haruna Sangare wonɗo noni for example hollami ɗo ana no sey kujana o modibbo na joni gimo fu no yahana mo fu no yahana
to Allah woɗɗin bone witta woɗɗina bone min ñaagaki Allah ɗum hewta e makko amma nde goɗɗum hewti mo hande ayiya mo furutto gada ayi hande pullo ni direne fu barke muɗum heɓete ñaame ayi hande yimo ummeken no yimana goɗɗo fu barke goɗɗo heɓata ñaama a faami noye yimoɓe yimuɓe yehuɓe onon fu wala yaltuɗo haali goɗɗo nati yimɓe yaltuɓe haali mi daari yimɓe no wiyete haydar ko she do the best haydar o tinnake min danay goɗɗo yalti haali kañum aboci fo gana hecci kayga mi